السلام عليكم ورحمة الله واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة السلام عليكم bandiraɓe fulɓe yeɓoɓe Fouta Plus on calminama kede on juurama on jettama on manama on mantama kala mo numéro mum wondo walla kala jeeɓowo télé Fouta Plus mbeɗa salminde e ribbe gallo tengel en e mara en jomen momoɗen onon fof saliw en kala mo numéro mon kala jeeɓowo dal Fouta Plus a salminama a juurama ay gona salminde laaɓa hoore minen gonɗo Dialo ha Ronka pullo Fouta wiyata Dialo ha Ronka ɗum woni ɗo. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe Fouta Plus, on calminama on juurama on jettama funnague hirnague rewo e worgo debbo e gorko on mbiyam yo jaam Allah won e moɗon dendagal ɗo gonɗon min calmini on en garti e émission men Ar Dialen émission Ar Dialen ko émission bismatoɗo yimɓe en calmini dendagal wonɓe Fouta Plus en jetti noon ɓe ganduɗa ɓe keddide wagne to par ce que an jettuɗa ko caméra ji min jettimi wonɓe to wagne to won hen Fatimata Oumar en ɓe ganduɗa soɓe deefi affaire o welata ummo en min ko ɓen tan calmin worɓe ha jaam ala hen mi salmini dendagal yeɓoɓe noon heɓe foof en mbiɓe bisimilla mumen heɗen nodda sponsor uji ɗin heɗeɓe calmina yoɓe gara e émission men o par ce que émission men o comme baye comme baye ɓe potani ɗum jaab quoi wadde émission o yo wel ɗum noon meɗa andi ko ɗum namde e jaabayol invitation ma en ɗo dañ koɗo saabu eɗen gandi won kewe lesdi ko hesɗi wonmo patɗen meɗa andi ko circulation charrette o jaggi ɗum quoi circulation woni lawol gaydo invitation mawɗo biyete Mamadou Dia e wona haalata men hannde affaire politique ko heewi wuro ngo ko eyyi ɗum noon pour bandiraɓe Fouta Plus kamɓene eɓe ganda ko heewi e wuro ngo no woniri he no jiir minen nomin jiirtume kamɓene nomi jiirat ɗum ni Mamadou ma aran men hen quoi en attendant hodde men fertude temps meɗen ndi wasta ɓe ganduɗa ɓe jogui namde mumen en calmini noon région Cap-Vert région Thiès région Louga région Saint-Louis région Matam région hoɗo kay ndungo ko région de won région jogui kala jogui portable wala yeb Fouta Plus région on noon keɗa salminama wadde région YouTube e région TikTok e région hono gonɗe région ji dal a wona jogoɗa posma seeɗa cok kalis a wona nannude hen crédit a wona wadde ñoƴƴit Fouta Plus a salminama a juurama surtout wonɓe Afrique Amérique Australie Australie wiyetede wonɓe Doudou Baba Adama hay wonɓe nder maayo heɓe gawa ko haɗa andi ɓe jeeɓata en aynaɓe baali ɓe jeeɓata en wonɓe marché jeeɓata en joomen bitikaji ɗi jeeɓata en kamɓe fof en calminiɓe ɗum noon meɗen haɗa jogui namde bisimilla ma eyyi ceerno min joguinoɗo namde walla biteɗo Tengel addini kam ɗo namde oy comme joni tewɗo Allah wi joni sa hoori fof ma hoorat yitere ma hoorat guite ma hoorat joni noon a yiyata joni woni hen worɓe eyyi gaddi ɗo namdal imbi comme joni fof hoorat comme joni a yiyat joni goto wawi yitte no haala namdal ngal tan ala kom a haalat namdal ngal directement andino men meh seeɗa quoi eyyi kono haaddu namdal ngal par ce que yeɓoɓe maayi quoi heɓe keppi andu ko jiɗɗa ko haali meh seeɗa quoi a wasa lappe tan noon eyyi addu namdal ngal eyyi joni noon a woni wadde noir fumé comme veru nibbidde seeɗa quoi veru nibbidde ko woni noir fumé woni veru nibbidde quoi français adde fumé o an fumé ko sa nani ko fumé woni ko nibbidde quoi comme veru jam ɗi noon mbaɗa hen fumé mais weereji taw an haɗa yiya neɗɗo haɗa yiya guite neɗɗo ko neɗɗo yita guite ma yita guite ma wala labdo an noon ko annante ɓe sika booye wuuro ngo seeɗa wala booye aduna seeɗa on ɗin weeruji ko tifagan par ce que Allah wi neɗɗo ko jiɗanɗa ko hoore ma yiɗan ɗum banda an haɗa yiya yitere banda yita yitere ma a ala korko debbo ma ala korko ɓi ma ala korko ese ala korko non an tan kay wonko ala korko wona ka namni ko noon pamirmi eyyi bisimilla eyyi ceerno ladde hoore e goddo lamdal kadi ari ɗo kadi joni leloɗa ha nangue hoor tewnu uurma quoi tewnu uurma taw ko nder galle mo gonɗa o eyyi taw nder galle mo gonɗa o jaaha ha kuccita e mum ganda ko tew te affaire o kadi fo ɗum fof paari quoi manam tew defarata gaz walla ƴulɓe no tew ngu ko defare ko udda quoi udda e barmi mais barmi woni ko dow gaz walla ko dow ƴulɓe par ce que namdal gaz woni a ari ha inde fawi dow a ari ha tiimi ɗum a omti ha yii ɗum a ñamani kibbiɗɗa non a ñamani tifagan
a fot ñaam Allah holluma Allah addan ma tew ha nder galle ma mais sa ñamani a dañi probléme non ɗum meeɗi yaade ma ta fono medde bo ngannduɗaa wona medde de ɓe mbi sa meeɗi ka bot waɗ kafar on sa foti sa meeɗi a foti waɗ kafar a foti ɗum ɗin ko eyyi ɗum cotta ko wiyete perse cakkaɗa ɗum gumɗo perse e aɗa andi perse ko waddite ko comme liɗɗi joni ko wat ko non sika ɗe film koɓe jogoto ko way ko ni way goppu gadda ɗo haala ka ko adda ko haala yimɓe ɗum mbatta ɗum weddade haala ka e aduna cotta perse aji sappo mbaɗaɗi e cakkaɗaɗi ko wumɓe perse noon ndi nande persi eyo bisimilla ma mbeɗa jawano persi e perse andi français onon dow kam fof jetti language français ɓe mbaɗi e language mabɓe non ko français arɗo lappitani men tongi ha tiiɗi addi ɗo ɗemgal mum enen est ce que en keeɓi indépendant non ɗum kay jahni men ha joni en keeɓani indépendant par ce que neɗɗo sabi indépendant heɓat ɗemgal ma keeɓa halis ma mais enen ko en jour ko france en tampin ɗum rek o wi en keeɓi indépendant pour woten ko région e mo eɗen namno droit ji men to france yimɓen wasa tampinde ko maɗa eyyi meɗa évité ma est ce que ma ar non ma ar lawol ngol rek way kon dogɗode par ce que kamɓe ɓe jawi ko dogata quoi eyyi ceernaji goɗɗo lamnal ari ɗo wona goɗɗo namdal wiyete namdal goɗɗo ari ɗo eyo ko faade e affaire politique eyyi joni comme politique o joni yiɓe he lewru ndu e fuɗɗi hoore e fuɗɗi wadde politique o e fuɗɗi wadde woteji joni comme yimɓe ɗum mbaɗani ɗi jaaha ha para koora ha para ane waɗe yaade a wone waɗe wote walla a wone yaade a wone wiide o ganco taw ɗum ɗon fof kadi a anda hen haydara no jiirɗa eyyi kono ceernaji labde hoore labgal goɗɗal ari ɗo joni faade he koora ha par a wona yaade élection ji a wona wiide a wona woteɗi walla a wona yaade kadi a wona wiide o gañi te an a anda ko kirtiɗa hen jamma ɗum ɗon ko jiiɗa hen eyyi ari e deftere men saɗa wotoy yo a wotan parti joguiɗo programme ɗum in dagui mais wotandema ala programme ɗum c'est pas logique non simore ne wi c'est pas logique wiyete wona welanma rek comme rek non wona welanma wotanan neɗɗo de neɗɗo il faut ƴeewa programme mum ganda oɗo programme mum e moƴƴi mais wona photo mum wona ɓoyde mum wona hesɗude mum ƴewta sa wotini neɗɗo ala programme tifa gan ɗum a wawa bakkat ma hay goto andano fof sa yii kadi ɓuɗɗi wadde jantal noon ɓuɗɗi suus rewɓe on ko mbiɗa andi ko mbi émission goɗɗo tan mbawen hen jaabo saabu vraiment ɗum ɗo arano deftiram he quoi e kadi parti kewɗo rewɓe haɗa ndin moƴƴi parti moƴƴi en heewre mais Allah tagui nde adam wiki jeewaɗo pourquoi o addani gorko wona addiki debbo hawaɓe gondi wadde parti kay foti wat rewɓe surtout noon wawɓe ame meeting ala invitation mo yettima o ya fallo e ɗum wadde yo bisimilla muɗum ɗum noon musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe amen ɗo e Fouta Plus on jettama on juurama on beltanama on feewi e meɗen invité men o joni yetto inchallah ɗum noon min padik invité o jooɗo jour zegere wegel mum suuɗa jahja tawi soso bisimilla mbaɗɗa noon mbaɗɗa e cowno mbaɗɗa lawol aɗa selli kalna yeeɓoɓe Fouta Plus indema e ɗo immorɗa ɗum noon Mamoudou Dia en jii kewi koye leydi he Ousmane Sonko e parti muɗum dañin caɗele hakkude ma Adji Sarr hakkude ma Mame Mbaye Niang ha coow heewi hen ha Ousmane Diagga ha kañum e wondiɓe muɗum mbaɗa e kaso parti o firta en jii caɗele kewɗe keewi e nder leydi haalullaji keewi kono wattan fof loi adda assemblée wiya yoɓe laɓɓine ɓe goppa kamɓe ɓe goppama ɓe jalti beela ɗum ɗo wona deal hakkude politicien ji gonɗi e nder leydi meɗen Sénégal par ce que ine wayno joni an sa waɗi ko boni aɗa woni politicien ji ɗi mbawi dara ɗi laɓɓinma te ɓenen population goɗɗo en ngala waɗɓe en protégé baɗ noon an yiyandema beela ɗum ɗo wona deal hakkude ɓe ganduɗa politicien ji ɗitala foof e koye mumen eyyi no mbirɗani de eɗen mbawi wiide ko deal par ce que tagui en wawde wiide ko deal so tawi kamɓe e nder koye mabɓe mbaɗat kam mbaɗata ko ha para
ɓe dutto ɓe mbaɗa kine laɓɓina ɓe kadi ɗum noon kadi wonko laaɓani hen surtout sa daari hakkude Pastef e APR ɓe pina subaka goto kaari waɗi naggam kaari waɗi naggam kaari waɗi naggam façon charge fof pawɗo men neɗɗo ɓe jagga ɓe ɓe coha ɓe jagga ɓe tasa parti mumen ɓe mbaɗa hunde foof ɓe pina subaka goto kadi ɓe jalten ha laaɓa ille wona kamɓe wonno ɗum noon pour min ndeso poɗen wawde janggude hen enen fof tan ko gueɗel gotel gueɗel nguel woni hollum woni woto hay goto politicien wota jaran ɗum sertude miñum walla mawnum walla koddiɗo mum walla bandum walla ko wawi wonde foof quel que soit relation mo mbawɗa jogdade neɗɗo foof woto Macky Sall won hakkude ma e on ɗo neɗɗo ha dañon probléme walla Sonko walla goɗɗo e goɗɗo pour min dal ɗum woni hen yiyandam toujours il faut teyna gueɗe mabɓe dal Boubacar meɗen ndiwa sen jogue nan noon eyyi ceerno Dia salmitankira a juuram a wiyama bisimilla e Fouta Plus eyyi gaddi ɗo nawne namnade ma kadi comme kamɓe ko bondu ko fof comme haal labde hoore comme ko haal ko rek kamɓe ko bondu ko fof jekki jekki mbima mbi mbaɗani haydara te mbawa yaafere est ce que kamɓe ɗiɗi joɗade kalde ha après gone funtude comme askan o quoi gone funtude yimɓe leydi ndi quoi ɗum ɗon ɗo hamni ni waɗi warata walla waɗani wara kañum ne eyyi aɗa andi surtout boniraɓe hen ɓe boniraɓe hen ɓe eyyi o change en manam bitikaji privé ji kewɗi e mayɓe kay mayɓe nani hen mayɓe hen yo Allah yurmeɓe yaafoɓe eyyi jon sa daari mayɓe hen ɓe gañiɓe hen ɓe bonnanaɓe hen ɓe boniraɓe hen ɓe par ce que sa daari mi yii hay ɗeɗo balɗe ni a mbaɗa affiche aji publicité wonde jomumen ene mbiya caggal nde bonnanami no mbawɗo wirude ɗum e Pulaar dal caggal nde bonnanami nden mbasmi manam hande a jogoto boutique ma aɗa yeeya manifestation o waɗa woda julluɓe nder manifestation ji he soit mi wawi wiide ɗum woni intention ji mabɓe walla ɗum par ce que ganda gara très bien gara bonnanma donc so tawi affaire o yaari noon hawnoto a mbawi wadde remboursé bonniraɓe mais ɓe mbawa wadde remboursé mayiraɓe ɓe mbawa wadde ɗum ɗon remboursé donc toujours jeunesse o dal yooɓe pin ɓe paama finde famde no woni hoɗum woni temps mo ƴettata aɗa waɗa ɗum e politicien goto sa waɗi ɗum e nder hoore ma walla a waɗi ɗum e goɗɗum ba sik ɓuuri wonde ɗum par ce que ɓeeɗo pour min wona kamɓe ko intérêt hoore mabɓe dal ɓe jahata eyyi intérêt hoore mabɓe jahata joni enen en jii joni sereɓe ɓe elleɓe natti jog konngol e nder lesde jingnaɓe natti jog konngol e nder lesde politicien ɗi mbaɗi feere kamɓe ha ɓe tami sukaɓe ɓe tami hay so yiiɗa waɗa politique hande cekel mbaɗa politique par ce que ma débat ji ɗi gadde haalullaji en kalta développement en kalta haydara en kalta e diine men en kalta e histoire leydi men mais subaka foof kikiɗe foof politicien ɗi mbaɗi feere ha mbaɗi dominé terrain o ɗum ɗo joni a tant que suka a tant que kadi ganduɗa neɗɗo mo ganduɗa kadi jeeyaɗo e nder leydi Sénégal holko wawi ɗum ɗo ittude eyyi andi aduna o foof ne jogui probléme goto probléme o woni hoɗum woni à chaque fois wonɓe dowɓe toujours aɓene mbaɗa feere ha wonɓe lesɓe no mbasirata finde no mbasirata janggude no mbasirata famde par ce que kamɓe ɗum woni intérêt mabɓe manam wonɓe dowɓe woni intérêt mumen tan ko toujours enen il faut gonen baalidal no mbawmi wirdema ɗum est ce que wonɓe less paami ɗum très bien ɗum woni ko kalnutomami ko wonɓe lesɓe pour il faut ɓe paama ɗum noon quoi ɓe paama wonde wonɓe dowɓe ɓe jiiɗa pinen ɓe jiiɗa paamen par ce que kamɓe ɗum woni intérêt mabɓe woni intérêt mabɓe enen toujours il faut gonen baalidal no mbawmi wirdema ɗum eyyi il faut dal enen dal gonen less mabɓe tan kamɓe ɓe gona dow a profité men an mbaɗa ko weeliɓe donc hande no mbirɗa parent ji ɗi ni hande kala joguiɗo ɓinguel ma aɗa foti wawde yewtude e muɗum ƴetta temps jewtuda e muɗum wooda ko mbaɗɗa e hoore muɗum ha wooda ko andi wooda ko faami quoi wasa waade par exemple hande wonoɓe réseaux sociaux ji ɓe ene ƴetto CRM aɗa hande sa jooɗi ɗum ɗo a won cuhlel doksel te ɓen ɓuuri wawi yeɓede hay émission ngaji men ɓe ƴettoto ɗo hande ɓuuri jogo bus so tawi baba mo famani noon comme baba comme guertagal woyi noon baba mo famani no waya eyyi ɗum woni ko kalannomi ko manam hoorema ana famani fominta kadi cuka goɗɗo eyyi manam somo wanma ɗum noon explique no mbawmi wirdema ɗum woni mbaɗa yarano to banggue ƴettojo réseaux sociaux ji ɗi joni so tawi wonti par exemple hande cuhlel toksel omo yaare 20 ans 25 ans wonmo ƴettoro on ko halif général de naggam walla ko naggam walla ko naggam walla ko ceerno to nokku naggam walla to nokku naggam jomum hay sa darani hen ceernajo o ko ceernajo walla kilifa o ko kilifa mais sa daare duuɓi he tan wonka fota wiide ɗum a faami
joni noon silence mo seere mbe deƴƴi o kadi firtani wonde aɓe jaada ko ɓeega mbaɗata ko walla ɓe jaadani ko ɓeega jahata ko par ce que kilifa hay sina haala enen no jiɗirten no jiɗiren joni so hunde kewi citoyen so kewi to kilifa o daroto wiya kaari he nangam ni e public quoi eli e public te wona noon amana mo cikkata haalani o on taw nana haala ɗum less quoi nana joué rôle muɗum less mais affaire o wona noon min dal affaire ƴettoje ɗe affaire aji noon parent ji jogui hen part de responsabilité ji parent ji kadi ene jogui limite kadi par ce que wonno ɓiye won comportement mo jogoto omo wawi wadde ko ganduɗa an a tinata ɗum mais une fois daña chance tinɗa ɗum kadi il faut dokka cuhlel ngel chance mbawa haala ɗum gonga dal tàggatoo après moom mooy def sotti yaram tàggatoo moom mu génn moom mooy tëj quoi waaw ñun continuer jeune comédie waaw ɗum noon min beltanimama e gargol ma ɗo kadi yettudem e kadi enen defaat ko kii muy wax ngay wax ci kaw ɗum wax ɗum noon ɗum noon ko weltanadem e jaɓde arde émission Daara Ndialel ɗo e Fouta Plus en beltanima kadi yeeɓoɓe meɗen andi kamɓene ma wonkoɓe kucci hen kadi fama moyim joguiɗa o ene moƴƴi kadi mbaɗon sensibilisé sukaɓeɓe gam ɓe mbaw yaddude hen par ce que maynoɓe tigna mo en perti Sonko yalti Macky Sall nanaya te kadi ma en garoy e jewte goɗɗe par ce que wonko haalte hakkude Macky Sall e Amadou Ba meɗen ma en garoy e goɗɗo yewtere wonde gam mbawen laɓɓinde kadi hakkude Macky Sall e Amadou Ba par ce que ɓey mbe Macky ne yiiɗi Amadou ɓey mbe yiiɗani ɗum noon ko yewtere ari yore ma en dañ évité muɗum kono ko yettudem e weltanadem a dañi chance kadi e jeeyaka sukoɓe weddotoɓe e kaaƴe par ce que eɗen poti miijade beel ɓi politicien meeɗi maayi e manifeste beel debbo mo meeɗi hen maayi wadde an jahowo o an noddeteɗo jaaha haɗa foti an oɗo jagguirma kombal te kadi so heeɓi ko ɓiyimo o yoɓanta janggoya ko ɓiyimo o wallata o wona ministre ko ɓiyimo o wallata université ji towɗi an haɗani woppi jeygu ma haɗani woppi jignaɓe ma garaga maya kadi yimɓe gona e télé e radio eɓe goya e mbaɗɗon yurmini mais ko an waɗi e ɗum noon konngol ma battedigol e ko mbajoɗɗa mondo par ce que sen mbiya Fouta Plus wona Sénégal tan yeɓete par ce que Allah ina okki enen ɗemgal men ina haale e nder leyɗele nogas e jeegom e nder leyɗele Afrique wadde ganden fulɓe wonɓe nder Afrique foof kaldeten ɗum noon konngol ma cakkatigol e message mbatta eyyi hono no mbiruɗani tan mi weltima aussi e garalam émission he bon émission o c'est vrai ko émission comédie wona pour wadde hen wona jewre mais juste kani pour profitde hen ɓe ganduɗa ina jeeɓa ɗiɗo émission ngaji mbawa dana ñoyde kono e message uji taw no wawa nafde ɗumen ko heewi e gurdam men o dernier message am tan ko gueɗel gotel suka ko avenir kañum woni avenir leydi kañum woni hunde foof donc sa woni suka ene jogui ko no poɗɗa waade ene jogui comportement poɗɗa jogade par ce que onon goni enen mbaɗi eɗen goni janggo dal manam no mbawɗen wirude ɗum e Pulaar hande temps mo sukaɓe mbaɗata ko heewi e gueɗe goɗɗe so mbaɗi ɗumen e koye mumen tan ma won no wayi e kadi needi woni hunde foof sa yi hande sinwaji ɗi daɗi aduna o ko heewi ko needi e par ce que développement fuɗɗi koye needi taw d' abord kono ɗo nawdi quoi par ce que won leyɗele wiyete ko leyɗele gona leyɗele julɗe te hande ɗen ɓuuri deeƴ ɓuuri needi ɓurni haade en dal il faut nehoɗen mbatten hakkillaji koye meɗen a faami jogoɗen comportement ji moƴƴi e woto jawat découragé kadi neɗɗo o wawa finde tan mbiyama dogna oto ma daña galle mbaɗa goɗɗum il faut affaire o muusa eyyi ko jangde e ligguey wawi rokkirde e muñal surtout ɗum noon Mamoudou Dia min beltanima mais hoddema yaade il faut mbaɗa mo Pulaar goto joni jimmi somi haali defta hen sa refti hen nawa portable am o mi dañi portable aɗa andi ɗum ɗan wiyete hollumen ko ɓorni ko mbeɗu mbeɗu mbaɗande mbeɗu aɗa andi molu ala molu ɓi puccon wiyete wona molu mbiya mbeɗo moɗi molu moɗi mbeɗo moɗi molu moɗi mbeɗu laabi jeeɗi tawa yana woni molu moɗi mbolu ɗum noon a jarama